Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En fait, ko répondugol trois questions ji ɗi mi ari. Mi alaa neɓinde. Otowal ngal ko wiyetee ko werlawal. Veloru ndun ko wiyetee ko rafrataru. Avion wal ngal ko wiyetee ko weeyonkewal. Assalamu aleykum. Ko Diallo Tidiane, Conakry. Ara yaren ataya. Paykum pooɗo moƴƴa. Ouais, assalamu aleykum. Ouais, grand, honno, ça va, ɗe jam? Mi yii vidéo ma on ka Facebook, min kay lan ari hollugol idée an on, lan jooɗi Sénégal, l'Ouest Africa. Bon, a wi avion, min avion no inne pulal ala pure, ala pure. Sa faami. Otowal ngal no inne giri giriwal. Vélo no inne puccu poore. Ko noon ɗum innetee e pulal. Waɗi si ɓe inni puccu poore, parce que pullo alaa vélo. En anndaano vélo, mawɓe men anndaano vélo. Ne, pour la première fois ɓe yiya ko no puccu naɓirtee noon, ɗum ɗon naɓirtee, ɓe inni ɗum ɗo ko puccu poore ni. Sa faala a wiya puccu jannde, c'est la même chose. Ka. Donc, min haray ko ɗum mi ton. Ko toon no wayno ñalal ngal. Alhamdulillah, mi inni avion ko laana ndiwoowo wiyetee, avion ko laana ndiwoowo wiyetee. Voiture ko werla wiyetee. Et puis vélo ko puccu njamndi wiyetee. Vélo ko puccel njamndi min mbiyata, puccu njamndi min mbiyata vélo. Et puis avion ko laana ndiwoowo. E voiture ko werla. Mawɗo, assalamu aleykum. Ko jooni mi yiɓiti ma on Facebook. Ok, min lan jaabaade ɗo ɓeru ko mi anndi kon. Min ko mi anndi kon ka min avion ko ɓe innata ko ara pulen. Vélo ko dampa ñalla. Otowal ngal ko giri giri ɗatal. Am, wano hella ka otowal ɗa, ɓay si minu no mi ɓeyta e vidéo on ɗon, o watano yewgol parce que teddi ɗon anndi connexion amen on ga moƴƴa. Wano hella ka otowal woɓɓe goo innay ko girgiriwal. Kono a, menen non ko men janngi kon ka Adlam ko werlawal. Ko ɗum ɗon waɗi si mi yeeti on ɗum ɗon. Wano hella kay ka avion walla kadi woɓɓe innay ko ala puren. Kono menen ko men janngi kon ka Adlam, ɗum ɗon ko weeyonkewal, ko ɗum ɗon woni ko innetee. Ko ɗum waɗi si mi yeeti on ɗum ɗon heña ka vidéo dow ɗo. Haray shukran, on jaaraama. Ok, grand, honno ay? An kadi min hiwrike ma ɗon, min hiwritike ma kadi non. E, min ko vidéo ma on, mi ko réponse ji ɗin mi faala jonnugol ɗo non. Si tawi ko non, an kadi a ndaaray ɗon non. Si tawi kadi wonaa non, toujours kadi a ndaaray ɗon. E, min ko Guinée mi wi. Ko ɗum woni ko Labe, Labe leylu ma quoi. Jonnama ɗo réponse ji ɗi wano avion, e wiya e pular avion alampuren. E wiya e oto e pular giri giriwal. E wiya e vélo on kadi e pular puccu poore. Donc ko réponse ji ɗin ni non. Ciao, mi wurike ma. Ok, ok, grand jom. A min laata mi répondana ma ɗon question ji ma ɗin ka Facebook to, e fi avion wal ngal, e vélo ɗum, e oto wal ngal. Oto wal ngal ko ɗum woni e puda pudawal. E avion ngal ko ɗum woni alapuren. Vélo ɗum ko ɗum woni puccu poore. Awa, miɗo habbi 50 euro on. Naw, naw. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko Sadio Ba. Depuis Mamou, woni wuraade famille ji ɗin fof. Haray ka question ji ɗa, ko ɗum woti kadi ari répondugol. Haray noon jama on fof no yamira taw o wowlugol haala pular. Ngeren ndaaren ka pular majjire. Haray min miɗa wi ka réponduji question ji ɗin ɗo. Miɗa wi vélo ko puccu poore wiyetee. Moto, on no avion ko alapuren wiyetee. Oto on ko oto wiyetee. Mi aray kon ɗon mba réponde mum on. Haray jama on non no yamira. Say mi hawriti, ɓe wiya lan mi hawriti. Si mi hawritaali kadi, wiya on lan mi hawritaali. Haray mi hiwrike on fof, miɗa lanndo si ɗon e jam. Menen ga, meɗen e jam, tana o wala ga. Salamu aleykum wa rahmatullah.